Ɗon miɗo waɗan on ɗo labbere. Keerol loongal. Loongal ina waɗɗora geɗe tati. Janaaba fiila ƴiiƴam ɓesngu. Janaaba ko pecce ɗiɗi. Heen woote ko jattugol mboor, maniw taw yaltiri ko dakam e gaadora. Foti ko e ɗoyngol walla ko e pinal. Foti ko e leldeede walla wonaa e leldeede. Feccere ɗimmere nde ko muddo hoore tesere nder terɗe. Mo hoyɗi ina lelda kono mani yalta e mum on hay huunde waɗɗaaki ɗum. Mo yi'i e comcol mum mani joor tawa anndaa mani o heɓi mo, yo looto fillo gillo sakkatino ɗaandaade ngol ɗon comcol. Keerol farillaaji loongal. Farillaaji loongal ko anndaande fuɗɗotoonde, jiggude, reggude, huuɓtude ɓanndu mum fof. Sunna e mum ko sooya haa fuutor no salligi ni. Ufƴaade, sorbinaade, ñittikinaade e lootde guddi noppi. Wudde naatde nder hoore nde, amma alhaali nofnungal ina waɗɗii lootde nder e bool maggal fof. Ɓuri mum ko fuɗɗoraade lootde sabu o kam hamo ngol rewi hono on yo. On sahaa terɗe tati ɗen ndawi heen, o lootirat gooto gooto to ɓuri toowde e ɓanndu he. Refta heen lootde hoore nde laabi tati, ñaamo famɗinde, ardinde bannge ɓanndu makko ñaamo, famɗinde ndiyam e terɗe he. Yejjiti fatere walla tergal e nder loongal mum, yo yahcon loot ɗum nde siftornde. Hay sinno caggal lewru o fillo ko juulno ko adii peenugol ngol. So leetanii peenugol ngol caggal siftor loongal makko boni. So yii ko yejjinoo ko jeyaa ko e terɗe selle, loongal sallingal hawri heen ɗum yonii. Keerol daganaaki jambuɗo, daganaaki jambuɗo naatde jamaa e janngude Alquraan so wonaa aaya gooto sabu mooraade ko wonaa ɗum. Daganaaki mo waawa lootande ndiyam ɓuuɓɗam ƴetta e joom suudu mum haa hebla genndu kaawel ngel. So wonaa de hoyton o alaa hoɗɗiima solo fanaama jolle gaso dow gaynam walla. A jaaraama.